bande kam oɗo vidéo partagé haw yetto kam ɓalliɗo Macky Sall mbela kam ina holla mo wiya dende debbo waɗanimo vidéo oɗo vidéo jimmi ko yetto Macky Sall miɗe ñagori mon saabu Allah en laaɗa mum si oɗon jiiɗi martalinda oɗon korsini martalinda ganduɗon martalinda ko haali e pulago foof oɗon nana ɗum oɗon mbaɗa ɗum partagé mbaɗane kam oɗo vidéo partagé ha yetto e dow koyɗe Macky Sall par ce que minen min joddima e président ji par ce que min joddima e Amadou Toumane Touré nde gonnomi Sénégal nde mi yi Macky Sall ari Mali taw mbiɗo murtani mi yimmima Sénégal mbiɗa yaha murtani ñande mum Macky Sall ari ɗo e nder leydi Mali mi yi ɗum holi koyngal Macky Sall arduno e nder leydi Mali pour arde wadde Ivoire naaɓe défendre ñaganaɓe Côte d'Ivoire naaɓe caɗele ɓe dañi ɗo e Mali ɗe pour lamɗo Mali o no oppita ɓen kota cuuɗi mumen kota e galleji mumen Macky Sall min beltima ka pullo de ko Sall jettateɗa ka pullo ƴiƴam pullo dogota e ma mimi waɗadima critiqué ina wawa tawta ko pulago ngu yettinanima caɗele ɓiɓɓe fulɓe gondi ɗo e nder leydi Mali mi haalanma jam gorko pullo joɗinoɗo ɗo e nder leydi Mali nde wonno président nde soko on woni Amadou Toumani Touré manju Touré mande mori ndo joɗino e nder laamu ndo wonno lamɗo e nder leydi Mali minen fulɓe min kaari minen fulɓe min bewi minen fulɓe min hakkillaji amin ne ndeƴño somi lelima min ɗanoto mais ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi ɓamandema gila rawandu ɓaleeru ndu jooɗi ɓamandema tan e temps IBK ha yetti hande gila 2013 ha yetti hande pullo wiyanɗo e nder leydi Mali alhamdoulillahi rabbil alamina subaka fof ko caɗele min gondi subaka fof koye probléme uji min gondi subaka fof min goyat pourquoi min goyat par ce que information kala ko watta noor ko ɗo ñaltata kala ko ñalli toon ko ɗo waltata amin tina amin jiya bon moggitinoɓe ne kaala less cuusa haalde yimɓe nana ɓe eɓe mbaɗa kadi yimɓe découragé o hoto kaale sa haali a dañan hen probléme peut être que mi dañan hen probléme mais min kam mi haalan Macky Sall ganda fulɓe ene jogui caɗele ene jogui probléme e nder leydi Mali a yino ƴummorɗa leydi ma garɗa ñaganade ivarneji yo dokkite jamde aɗa wawi immorade ngal koyngal garaɗo e nder leydi Mali joddoɗa e lamɗo malinajo o pour que fulɓe kañumen ne totta e gueɗal mumen e nder leydi Mali yimɓe fof mbawata bonde yimɓe fof mbawata moƴƴuɓe mais moƴƴuɓe ɓe nana keeɓa caɗele bonɓe ɓe e nder leydi Mali vidéo o yettinoma mais somi haalande ko woni reedam ha gasa hakkillam wawata deƴade hanki jamma mi haalana mon ko 3 heures du matin ɗanima guila 22 heures mi lelli mi tallo e daɗɗude miɗe miijo ha 3 heures du matin mi ɗanaki mi muɓɓana guitam tawde noon ɓi pullo laamiɗo leydi soko an woni Macky Sall ka pullo ka président aɗa jogui pouvoir aɗa jogui doole ala fof ma jokkodirani e nder less duule bamen adama aɗa jogui pouvoir ma aɗa jogui doole mum aɗa wawi ñaganade ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ɗo e nder Mali ɓe kebta duraji mabɓe holko ɓe woni kebta duraji mabɓe wona yoɓe ɓam petelaji ɓe pelloye walla yo ɓam ɗum ɗo ɓe mbaɗanedani walla ɓe battanedani mais mi haalama hunde wotere Mali koko waɗa menacé Mali ne jogui probléme Mali ina tampi mais ɓuuri mayde ko minen halpulareɓe minen fulɓe ɓuuri mayde minen kam même so wuli ɓe mbiyata amin komin fuutankoɓe ha so wuli hay goto heedana amin e Fouta min ɓaman sartaji amin pucci amin e gueloɗe amin min kaɓɓa ha tiiɗa ayino mamiraɓe amin garda Cheikh Oumar ni min kotiri noon mona foof ɓe koota hunare ɓe koota semme ɓe koota goɗɗum mona foof hoota e leydi mum min jaaha min jooɗi a wawi riwde amin par ce que ka fuutanke komin fuutankoɓe min Sénégal naaɓe mais ganda kam pullo ko pullo tan kala to pullo wawi wonde e wonirde pullo ko pullo tan nde Amadou Toumane Touré joɗɗonoɗo e nder leydi Mali pullo heɓani ɗo caɗele tene min beewi min kaari min ñaami min kolani min ɗomɗani tene min ittanama gueɗal e nder leydi Mali hay goto susani wiide pullo ko ni way walla ko dani way mais hande somin jalti ɓe janna amin ɓe ƴetto amin ɓe mbiya fulɓe ko jahadi sen fulɓe ko ni fulɓe ko dataka dani tene min cuusa ɗippude sa ɗippi a heɓan hen caɗele a heɓan hen probléme worɓe ɓe kam no kuntani kunta fiyama ŋaccama ŋuccama uddama min kam woɓɓere heƴani e yam woɓɓere wotere mi fata lakara ɗum noon Macky Sall ko an jeeyi oɗo message so tawi dabare joganiɗa amin ɓiɓɓe fulɓe jaam arta e amin seeɗa somin lelima min ɗano seeɗa so tawi aɗa jogui ngal koyngal aɗa jogui ɗen dabare
mbaɗa feere kuccayi amin ni ngara ñagonoɗa amin yimɓe fof tina aduna tina fulɓe tina ƴimmoɗa ngara ngaranɗa ko ñaganade fulɓe garɗa ko wadde réclamé droit hal fulareɓe ɗo e nder leydi Mali ko ɗum min kaja ko ɗum min jiɗi no watte probléme o koye fulɓe saami caɗele ɗe koye fulɓe ndondi pullo deƴani ɗo pullo lelaki ɗo pullo ɗanani ɗo so tawi oɗon mbawi waɗande kam oɗo vidéo partagé Macky Sall yiya o daara ko waɗande ɓiɓɓe fulɓe Mali alhamdulillahi rabbil alamina so tawi kadi ala ko wawi wiide hen ala ko wawi tuttude hen alhamdulillahi kadi rabbil alamina ko golle Allah ko Allah fawi en jaɓren ɗum Allah mais min kam mi pasan message o